Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo deydey ko larani kiitaji al'ada mo hayla be kiitaji ɓesgu, deydey ko waɗata as'ilaji 60 deydey ko wari ha modibo biyeteɗo Muhammad ben Saleh Al Usaymin. Kadi o wi'ata as'ilaji ɗo kanji man ɗo ɗuuɗi ko o ƴamaɗi ngam ɗi lortini bo ɗuɗɗum ha mako. Ngam man kadi o laari kanko man ɗo o waɗana ɗi deydey deftere lattinde mustaqillire feere mare deydey ko larani kiitaji ƴiƴam hayla be ɓesgu. Kadi o jaabo ha as'ilaji man ɗum latto ɗum deftere lattinde mustaqillire ha mare, kadi nde wona ha juuɗe rewɓe deydey kadi ɓe nafitoro be mare. To ha ɗo man ɗo en lornan deydey kiitaji fitoji ɗi modibbo oɗo o fiti ha deydey as'ilaji ɗo ha su'alji ha ƴamɗi garɗi dow mako ɗo. Kadi en lornan deydey no o jabori as'ilaji man ɗo, kanjum man ɗo ɗum en lornan ɗum foti kadi derɗiraɓe meɗen rewɓe nafitoro be majum. To kadi o wi'ata ha jaaba yeso o fuɗɗa jaabago man ɗo, o wi'ata deydey ko wari deydey ko ɓe ƴamimo man ɗo ƴamɗi goɗɗi ɗon nandidi. To a naniɗi a nanino jawabu ko sali, kadi bo a nani ƴamol man ngol ƴamama, waran ha hakkilo maɗa mbi'a kangol man ɗo ƴamol ngol ɗo ngol gotol be calinongol, alhaali bo ɗi ɗon cendiri, alhaali bo woodi ko ferɗidiri ha maji ha kiita. To ngam man kadi o wi o yi wongo fa'ida ha innugo jawabuji man ɗo ɗi ɗon perɗidiri man ɗo, o yi fa'ida ɗon ha majum. Ngam man o jaabi dow banniɗo man kadi ɗi ɗon nandidi man, amma kiita man ɗon ferɗidiri seɗɗago. Kadi nder ɗon man modibbo oɗo o ƴamama, o ƴamowo man wi'atamo kanko man ɗo noy to debbo kanko man ɗo o senake, o yi senuye mako ɓaawo bo jotta kam buulol gonɗugol seeki, ɓaawo buulol gonɗugol seeki, kanko man ɗo wanganimo kanko man ɗo o senake. Kadi kanko man ɗo o suumoto ñalde man ɗo nde laato kadi ɗum suumayere mako man sahindena, walla o suumatako ñalde man kayre man ɗo o suumatako nde o yoɓande. Kadi noyi kiita mako ha deydey yaake oɗo ɗon modibbo ɗo o jaabi, o wi'ata debbo kanko man ɗo to o senake ɓaawo seggo buulol gonɗugol, ɓaawo ni jotta kam buulol seeki, nayi goɗɗo ñaman yara ha wargo seggo buulol man, ɗo wonte kempe ñamgo be yargo man. To jotta kam ɓaawo buulol seeki kanko man ɗo o yi senuye maako. Kadi o wi modiɓɓe ɗon mari konguɗi ɗiɗi ha kiita debbo oɗo. Kadi kongol aranol man kam ɓe ɗon gi'a kanko man ɗo lismake debbo man ɗo o nangto ha luttuɗum ñalde man, amma bo nde limtantake mo o nangto o ñamata o yarata, amma bo nde limtatake ñalde man ɗo o suumake nde, mana man o nangtonde nde fumare diga wakkatiwel man ɗo o wona ban cuumiɗo ha nange muta, amma bo o yoɓande ni konngol ngol kam fitori. To kadi kanjum man kam debbo man ɗo wala maslaha ha majum, o ñalli o ñamay o yaray o yoɓan, kanjum man ɗo wala maslaha ha majum. To dow ɗo fito modiɓɓe ɓe kam kamɓe kam ni ɓe pitori ha konngol maɓɓe. To konngol ɗiɗaɓol kangol man ɗo ɓe mbi'ata debbo man ɗo lismotomo kanko man ɗo lismatako mo nangtago. Kadi ha konngol ɗiɗaɓol ɓe mbi lismatako ma dama debbo man ɗo buulol seeki, nden kanko man ɗo o fuɗɗi senago, mana man jusɗu nder ñalomayel man ɗo o woni kanko man ɗo o walda be senuye. To kadi o nasti jusɗu nder ñalomare timmidinde ha suumaye ɗo o suumaki ɗum, mana man kadi kayre man kam nde luttan nde fumare ɗo o suumaki nde. To nde o luttan kayre man ɗo o yoɓande kam kadi wala nafuda kanko man ɗo ha o ñalla nangtago o ñamay o yaray ha magariba o wala nafuda ha majum. Ngam man kamɓe kam ɓe gi'ata lismatako mo kanko man ɗo o nangto, bal jotta kam daganake mo kanko man ɗo o ñama o yara ha ñalde man kayre kam nde timma, kadi tokkotonde man ɗo o fuɗɗita suumaye maako. To kadi
modibbo oɗo o sappini en konngol ngol ɗo kangol ɓurata sahago soyde ni debbo kanko man ɗo o senake ɓaawo seggo buulol kanko man ɗo o nangtatako dagantomo o ñaama o yara konngol ngol ɗo ɗo kangol modibbo oɗo o yi kangol ɓurata sahago kadi hurugo ngol ɓuranan ɓi adamajo man ɗo nafuda ha ɗo man ɗo ngam wiɓe o nangto man ma ɓe mbi o nangto o yoɓan to ngol bo wi o nangto o nangtatako o yoɓan to kadi hurugo wigo jotta kam deydey ceniɗo ɓawo seggo buulol o ñaama o yara ñalde man kayre kam daganake mo ha mare o ñaama o yara o nangtatako ɗo kadi modibbo ɗo oɗon yi'a kanko o konngol man ɗo kangol man ɓurata sahago kadi to ngol hurama debbo man to o huringol kangol man ɗo ngol ɓuranan mo maslaha ngam pamarum man ni o hisi torra weelo be ɗonka o hisi torra weelo be ɗonka to kadi o yoɓa ñalde mako man to suumaye man ndu timmi to kadi hurugo konngol man ɗo modibbo ɗo ha deydey giɗɗe maako oɗon yi'a kangol man ɗo ngol ɓuran sahago to ƴamol ɗiɗaɓol bo ɓe ƴamimo noyi debbo kanko man ɗo to o senake o yiwake ɓaawo julgo fajiri o senake kam yeeso buulol seeka yeeso buulol gonɗugol seeka o senake ha al'ada maako mo hayla to kadi amma yiwago mako o sabbitini ɗum kañum man ɗo ha ɓawo o seggo buulol yiwago mako o sabbitini ɗum ha ɓawo seggo buulol to kadi sumayere mako man ɗo nde sahotona walla nde sahatako o senake yeeso buulol seeka be wakkatiwel seɗɗa wakkatiwel man ɗo ngel he'aymo kanko man ɗo ha o tasko o yiwo to amma senuye kam gasanimo yeeso buulol seeka to ha ɗo ɗo modibbo ɗo o fiti o wi'ata debbo kanko man ɗo to o senake yeeso buulol gonɗugol seeka ko be mintiwel gotel yeeso ni jotta kam buulol gonɗugol man ɗo ngol seeka ko be mintiwel gotel kanko man ɗo o seni kadi kanko man ɗo o yaɗɗiɗini fakat o senake to kanko man ha yaake ɗo lismake mo wajibi dow mako kanko man ɗo o suumo kadi laato suumaye mako man bo cahiɗo lismatako mo yobgo suumayere man kadi ngam kanko man ɗo o suumake ñalde man ɗo yaake mako o ɗon seni ngam famɗugo wakkati mo o seni ha muɗum yeeso seggo buulol man kam kanjum kam ɗum battiɗinta ha suumayere mako man ɗo kadi ni ɗo kam debbo man ɗo o wajibi dow mako yeeso seggo buulol gonɗugol ngol ɓiɓɓe adama en nangtoto ha muɗum ha yargo ñamgo be yargo kadi o senake yeeso man ko be mintiwel gotel walla be wakkatiwel pamarel kadi wajibi dow mako kanko man ɗo o suumo ñalde jangore man ɗo wajibi dow mako o suumo ñalde man wajibi dow mako o suumo ñalde nde ɗo man ɗo to kadi sabbitingo mako yiwago mako ha ɓawo seggo buulol kam kanjum man kam ɗum battiɗinta ha suumayere mako man ngam ko luuti noon bo masalan goɗɗo o maran janaba o waldan be janaba mako o yiwaki ha ɓawo masalan seggo buulol man ɗum torratamo ha suumaye mako man ɗo wala ko ɗum battiɗinta ngam jawmirawo o daknani yimɓe ɓe ñaama ɓe jara ha wakkati seggo buulol man ɗo ɓe ñaama ɓe jara ɓe kawta ɓe koreji maɓɓe handey wakkatiwel man ngel haɗata ɓe kaɗete deydey kuuɗe ɗe tati ɗo ha to buulol gonɗugol ngol seeki to kadi nde banniɗo kam daganake ɓe ñaama ɓe jara ɓe garana yimɓe maɓɓe ha kempe man ha seggo buulol kam kadi nani kam yiwago maɓɓe kam sakititto seggo buulol man to kadi nde banniɗo man ɗum daganake oɗo o walda be janaba o wonda be janaba mako o yiwo ha janaba mako man ɓawo seggo buulol kam daganto mo ceniɗo ha al'ada muɗum mo hayla bo kañum man bo sabbitina giwa muɗum man ɗo ha ɓawo o seggo buulol man dagoto kanko bo o sabbitina al'ada mako man o sabbitina giwam ɗam al'ada mako man ɗo ha ɓawo seggo buulol to kadi ɗo wonte jawabu ha ƴamol ɗiɗaɓol ngol o ƴama ɗum to non ƴamol tataɓol
o ƴamama kadi wajibitto dow goɗɗo ɓesɗo kanko man ɗo o suumo to o senake yeeso balɗe 40 ngam ɓesngu ɗon wonda be ɓesɗo deydey ko waɗata balɗe 40 to jotta kam oɗo kam o senake yeeso balɗe 40 kadi jotta kam to o senake yeeso ɓesngu mako man waɗa balɗe 40 ɗo wajibi dow mako kanko man ɗo o suumona walla suumago man laataki wajibi dow mako. ha ɗo modibbo ɗo o wi ha jawabu mako non wajibi dow ɓesɗo ceniɗo yeeso balɗe 40 wajibi dow mako o suumo kanko man ɗo toni senuye mako man ɗo laatake o senake yeeso balɗe 40 man ɗo senuye man laatake nder lewru suumaye to wajibi dow mako o suumo wajibi dow mako kanko man ɗo o juula daganto goriko bo waranamo ha deydey senago mako man ko ɗum waɗay balɗe 40 man ɗo ngam nanema ella kaɗan kamo suumago kaɗan kamo julgo kaɗan ka goriko warango mo ɗo ɗum wongo ƴiƴam ɓesngu man ha mako to ko nde ƴiƴam ɓesngu man ɗam ɓamti ɗam sotti ɗam wala ha mako kadi to ɗum nder suumaye to ɗum nder lewru suumaye wajibi dow mako dole dow mako kanko man ɗo o suumo to non dole dow mako kanko man ɗo o juula non daganto goriko bo ko waɗay balɗe 40 man ɗo daganto goriko waranamo to kadi ngam nanema ko faddi tati man ɗo ɗum wongo ɓesngu man ha mako to nde ɓesngu man ɗo ngu sotti kadi limgal ñalƴe 40 kam kanjum kam ɗum wala mana wala ko ɗum battiɗinta to kadi ni jawabu mako ha deydey ƴamol ngol ɗo bo. en ɗon jokka ha jonde meɗen ndeɗo dow as'ilaji 60 mbinoɗen ɗi tammiɗen lornugo jawabji muɗum ha ɗo to kadi nder ɗon man modibbo biyeteɗo Muhammad bin Salih al Uthaymin rahimahullah kanko man ɗo nder as'ilaji 60 ɗi o ƴama man ɗo ƴamol nayaɓol ngol o ƴama ha muɗum o wi'ata noyi debbo to o laatake al'ada mako ɗon no wona be mako ñalɗe 6 walla ñalɗe 7 to amma kadi wakkatiji waɗan deydey al'adaji ɗiɗi fu garti ha mako ñalɗe 6 walla 7 ɗe canjake warti al'ada mako man ɗo ɗon ɓesdo yaha ñalɗe jotta kam 8 walla ñalɗe 9 walla 10 walla 11 to kadi o famini deydey ko warti ha al'ada mako ha lebbi ɗe masalan ɗiɗi caaliɗi al'ada mako man ɗo sanjake sottino wonno ko o wowno kam ko joɗino kam al'ada mako waɗan ñalɗe 6 timma walla waɗa ñalɗe 7 timma to marraje ɗeɗo bo warti al'ada mako man ɗon waɗa ñalɗe 9 ñalɗe 10 ñalɗe 11 to kadi o ƴami ƴamol mako kadi noyi jotta kam kiita mako wonata ha ɗo daha no o wowno daha jotta bo no al'ada man warti ha mako ɗo kam o laatoto to ni ñalɗe mako 6 gaɗi ban ɓoyma walla ñalɗe 7 gaɗi kanko man ɗo ko warata ɓawo man kam o limtata ɗum hayla kanko man ɗo yiwo o juulana walla o luttan kanko man ɗo deydey to ñalɗe man ɗe ɓesdake bo kadi bo o lutta kanko man ɗo o suumatako o juulata ha to ñalɗe ha to al'ada man haaɗi ha mako ñalɗe no ɗam waɗi fu ko 11 man to kadi ha ɗo man modibbo ɗo o jaabi o wi'ata woni dow debbo ɗo kanko man ɗo o lutta be al'ada mako man ɓesdago ngam wala keerol jotta kam al'ada ɗo nda ɗam ɓurata ñalɗe 6 walla ɗam ɓurata ñalɗe 7 ɗo annabijo herɗinayi ɗum to kadi ngam man to ni ɗam ɓesdake dow ñalɗe ɗe o wowno man ɗo o lutta kanko man ɗo o suumatako o juulata kadi ha to al'ada mako man haaɗi to ɗam haaɗi ha ñalɗe 9 walla ha ñalɗe 10 walla ha 11 kadi ɗo man kam o luttan banniɗo man ɗo o ɗon nanki o suumatako o juulata ha deydey al'ada mako man ɗam dari to kadi ha ɗo man ɗo
o sappini kadi wongo al'ada man banniɗo ɓesdago ñalde walla ñalɗe ɗiɗi walla ñalɗe tati ɗo ɗum hunde waɗore wala hunde ɗo wala kanjum man ɗo ko laati kayefi ha majum ngam kadi konngol jawmirawo ɓangi ɗo biyangol wa yasalunaka anil mahid qul huwa adhan kadi ɓe ɗon ƴame kiita jotta kam ƴiƴam hayla noyi kiita man wonata to jawmirawo wi annabijo wi kanjum man ɗo ɗum aza mana man ɗo ɗum ƴiƴam man ɗo kanjam man ɗo ɗum ƴiƴam coɓɗam to kam ɗam laatake ɗam ɗon ha debbo kadi woni dow maako kanko man ɗo o nangto o suumatako o juulata ha to kanko man ɗo o senake ha laati ha ƴiƴam laatiɗam coɓɗam gonɗam ha maako man ɗo. to kadi to o yi kanko man ɗo o senake ha ƴiƴam ɗo kadi woni dow maako kanko man ɗo o yiwo o juula fotan ƴiƴam man ɗo ɗam ɓesdi dow ñalɗe ɗe o wowno walla bo ɗam ngakki masalan o wowino ñalɗe 6 jeɗɗi ɗam watta ha maako marraje ɗo ɗam warti ɗam ɗon waɗa ñalɗe 3 4 ha maako ɗo man kam fu ɗum wala batte to ɗam waɗi ñalɗe 3 4 ha maako ɗam haaɗi o yi o laaɓi o senake kadi woni dow maako kanko man ɗo o yiwo o juula aa jotta kam ñalɗe 6 jeɗɗi ɗam waɗata ha maako ɗam wari ɗam ɓesdi ɗam salake o dogo be majam deydey ko ɗam ɓesdi man ɗo ha to ɗam darake kadi nden o lutta kanko man ɗo o yiwo o juula to kadi ɗo wonte jawab maako ha deydey ƴamol ngol ɗo. to ƴamol jawabol nder ko ɓe ƴami modibbo ɗo ɓe ƴamimo debbo laatiɗo ɓesɗo kadi kanko man ɗo lismotomo o jooɗo balɗe 40 kanko man ɗo o juulata o suumata kona walla ko wonte ko miccititte ha ɗon kam kanjum wonte taƴgo ƴiƴam maako ko nde ƴiƴam man ɗam taƴi kanko man ɗo o laato o senake o juula o suumo o ɓe ƴamimo bo woodi keerol ni ko ɓurata famɗugo disde ha ƴiƴam ɓesnguna woodi jotta kam ƴiƴam ɓesngu kam ɗam ŋakkata deydey ñalɗe kaza to ɗo wonte ƴamol maɓɓe ha ƴamol ƴamɗo ɗo ha ɗo kadi modibbo man o ɗon jaabo o wi'ata ha ɗo ɓesngu ɗo ɗum wala ha o fuɗɗiri be ƴamol ragarewol ɓesngu ƴiƴam ɓesngu ɗon mari deydey pamaru muɗum kam ɗam ŋakkata ni ɗona kadi o fuɗɗiri jabago ha ɗo man o wi'ata ɓesngu ɗo kanjum man ɗo ɗum wala wakkati keraɗo ɗum wala wakkati keraɗo woɓɓe ɗon dara kanjum man ɗo deydey an kam ko wonte miccititte ha ɗo man kam o ɓesni jotta kam ƴiƴam maako ɗam ɓesngu man ɗo ɗam darake fotan ɗum latti ɗum ɓuray ñalɗe 5 ɗam dari ɓuray ñalɗe 10 ɗam dari kadi wona banniɗo man ɗo kanko man ɗo o senake ha ɓesngu maako man o senake ha ƴiƴam maako man ɗo kadi wala ko laati jotta kam dahani kam dole si ƴiƴam man ɗam waɗa innama jotta kam fodde deydey no ɓesɗo man ɗo no ƴiƴam man wonata ha muɗum goɗɗo foti o ɓesna be wakkatiwel pamarel o latto o senake ha ƴiƴam maako man ɗo ɗam daro ɗam taƴa ɗam acca wargo ha maako to kadi ko wonte ha ɗo kam ko wonte miccititte ko laarete kam kadi kanko ɓesɗo man ɗo o laara ko ndey o ɓesni ɓuray an kam ñalɗe seɗɗa go ɓesngu o ƴiƴam maako man ɗo ɗam darake laato be majum kanko man ɗo o senake kadi lattaki lismotomo noon kanko man ɗo si o jooɗo balɗe 40 o fuɗɗa senago innama foti o ɓesna o ɓurata waɗgo ñalɗe 5 walla ko ŋakkata walla ñalɗe 10 walla ko ŋakkata kanko man ɗo o seno ha ɓesngu maako man kadi ko ndey o yi kanko man ɗo o senake no disde man nde famɗiri fuu kadi ɗo man ɗo kanjum wonte miccititte ɗum laaɓgo maako ha ƴiƴam ɗam ɓesngu man ɗo kanjum wonte miccititte ɗum toni kanko man ɗo o ɓesni be wakkatiwel pamarel o yi o laaɓi ha ƴiƴam man ɗam wala batte ha maako o senake ha majam kadi o laato kanko man ɗo be majum o senake o fuɗɗita julgo o fuɗɗita suumago non ɗo o laatoto o daganake goriko ha deydey ɓe ɓaawo senago maako ha ƴiƴam ɗam kadi ɗo wonte qa'ida ha majum kam kanjum
man kam ɗum lortanto ha ɓesɗo man, kanko man on andi yake mako mata ko ndey o yi kanko man ɗo o senake man ɗo kadi wajibake dow mako deydey ko o haɗanogo, o sumata kono o juulata gori ko warantamo. ella man kam gam ƴiƴam gonɗam ha mako ɗo, ella man kam gam ƴiƴam gonɗam ha mako ɗo, kadi ko ndey ella man ɗo nga ɓamti ha mako, ko ɗum latti ɗum disde famarde, latto kadi deydey kaɗowol man ɗo ngol sotti, o lorto ha asli mako, o suumo, o juula gori ko waranamo dow dagago. to ɗo wonte jawabu mako ha ƴamol ngol ɗo. non ha ƴamol jeegowol ɓe ƴami modibbo ɗo, ɓe mbi'ata debbo noyi kanko man ɗo to o yi jippake ha mako ha ñalɗe suumaye toɓɓe ƴiƴam, toɓɓe pamare seɗɗa goni ɗon jippo ha mako, ɗon gurto ha mako ha nder lewru suumaye, ɗum tokki be mako bo lewru suumaye man fuu ndu fuumaru deydey toɓɓon pamarun ƴiƴam ɗon gurto ha mako. to kadi o ƴamata ɗo kam kadi suumayere mako man ɗo sahoto banniɗo na walla noy kiita suumayere mako. ha ɗo modibbo ɗo o jaabi oɗo, o wi'ata na'am suumaye mako cahiɗo, suumaye mako cahiɗo, ngam toɓɓe gurtotoɗe ha mako, toɓɓe pamare toɓɓe ƴiƴam gurtotoɗe ha mako kanje man ɗo ɗe laataki ɗum ɗe ko ɗumejum ha hunde ɗo, ɗum ɗe laataki ɗum al'ada ha mako, innama kadi kanjum man ɗo ɗum ellaji goɗɗi non gaɗi toɓɓe man ɗo ɗe gurtoto ha mako. ngam o wi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kanko man ɗo o fitake, o wi toɓɓe gurtotoɗe dow yaake oɗo man ban masalan kiitamaje ban deydey tuƴƴam, an kam ban deydey to ɓi adamajo o tuƴƴi ban tuƴƴam gurtotoɗam ha ɓi adamajo, kadi laysat bi haydin, kadi kanjum man ɗo na ɗum hayla, ɗum hiita ɗum hoccata kiita hayla ha mako, innama kanjum man kam ɗum ƴiƴam non gurtotoɗam ha mako, kadi ngam man kadi ɗam haɗata suumaye mako sahago, kanko man ɗo o suumo o juula, suumaye mako bo cahiɗo, battiɗinta be toɓɓe pamare, toɓɓe ƴiƴam pamare gurtotoɗe ha mako, ɗe ndogo be mako deydey disde lewru suumaye man ɗo, kadi kanje man ɗo ɗe kocata kiita hayla, ɗe kaɗamo suumago walla ɗe kaɗamo juulago, innama ɗum ƴiƴam non gurtiɗam ha mako ngam ellaji goɗɗi, kadi kanje man ɗo ɗam battiɗinta ha suumayere mako. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.